Bienvenue. Abonnez-vous et partagez aussi. Voilà la famille. Rande kade wondi do e Hezbora parenon don andi bedo en presentata en be goto kala yido be reno andi ko hombo woni kambe. Voilà don andi ko rapper be darani be dengal pulangal ka kote rap wambe nawrde keltri Guinée yeso bazori be hari don e Senegal kono yitu dernier man do hari be lagine. Voilà don andi sai jino feji do hay buri kirkitay be do inna be anda hay fuyi ko kregol tum problem ji be invitata ke be yata Europe no ko be yata be ala hay fuyi ko passe ko rap be jokki hare no hande o rap ko be jokki ga engal engal pulan do wadi wonani be sabu hande be yahi ino be ni Paris hare don andi be tawa e o concert ha bayro le 10 février don e Paris hare hunen nen kala ko goddo jokki asi be kirkiti mako ya tamo do wakilo da don de ande ballangal de ballal allangal ariwo ay ay vraiment his borap me dewi on don big up big up big salam hare oni moro mo do yide do ko seeda fala ko kreena ma chaîne YouTube wala page Facebook har ankadi awawa hebude nafa ko jokkuda ko wallahi da fala ko share na ma YouTube ma ara konta kay.